assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni jaam fof yahata ko enen ɓuuri en garti ɗo hene kadi émission meɗen gonka debbo e rendo men sa nani gonka debbo e rendo men comme no kewmi wiide ni tan ma haalde suka kalda e mawɗo kalda e debbo kalda e gorko saabu ko debbo woni fof sa wi debbo tan a wi gorko ɗum noon hannde eɗen jogui ɗo invité ji meɗen yontaɓe yonaɓe koyewu men mbaɗa adoro noon hono acca Moussa Diaw acca Moussa Diaw debbo mo Murtani walla mbiyen debbo mo wallam Bogge sen mbi Bogge noon hannde en calmina Thienel naɓe calminen Nouakchott naɓe calminen hay Boutel Mig naɓe en calminima acca assalamu aleykum mi salminima mi juurima mon mi ñaagani mon Allah moƴƴere e mi heeɓi weltare e invitation mo webitami ɗo hannde o ɗum noon mi salmini bandiraɓe fof Sénégal naɓe e Mauritanie a salmitama saabu Sénégal e Mauritanie kam kala mbiɗo Sénégal wiye Mauritanie ɗum noon paaɗen koye bande meɗen gorko mo wona bande gorko o sa wi Ibou Kane yimɓe foof ne gandi an artiste international walla mbiya ménageur timtimol walla mbiya président timtimol kala ko mbiɗa hen eneya Kane Diallo salminama Binta a salminama a juurama kadi a weltanama waɗani kam weltare mi ara mi jooɗo ɗo e émission ma kadi kala ɓi pullo biyowo mbimi e wimama mi salminima mi juurimama mi ñaguimama ɗo mokki duwaw kala ko kalɗen ɗo kadi yo wat nafoore yo yimɓe naftoro ɗum inchallah amin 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 an kala ko kalɗa waɗan nafoore par ce que hamin ganduma koye nafoore mere mere jeyata so ɗum ɓenni noon tem meɗen hannde ala ɗo yano artiɗo wonno sa nani ala ɗo yano artiɗo wonno noon mataw ɓe mbima kala ko haala toni gayni kalaten koye pulagu pulagu noon sa wi aɗa haala hen hannde a ummata ko ɗo saabu pulagu e yajde pulagu e mawnude pulagu ko maayo tan aɗa wawi ñedɗa ha tampa taw gasata hannde noon min garmi namdade bandiraɓe holko serdu pulagu wiye o ko pulla Mali o ko pulla Mauritanie o ko pulla Sénégal o ko pulla Niger pullo wona pullo tan Ibou eyyi Binta a memi to ganduɗa toɓɓere ma nde ene waɗi fayida machallah saabu so wiyama pulagu memi foof heddoto noon eɗen punte taw en ganda won majjuɓe kadi e nder pulagu fawɓe ganda ko ɗo majjuɓe saabu hande sa wi ɓi pullo jeeyaɗo Mauritanie walla ɓi pullo jeeyaɗo Sénégal kala mo jiiɗa ne jeeya Mauritanie ene jiida Sénégal kala mo jiiɗa kadi ene jeeya Sénégal ene jiida Mauritanie walla Mali bandiraɓe enen foof ken gotum pullo Mali walla pullo Sénégal walla pullo ɗuma min pour min e yiyandam ɗum ala daraki eyyi pullo ko pullo tan eyyi hande min kalɗo ma ɓiyam nano Nouakchott nano Mauritanie a faami hande Aissata Moussa oɗo jooɗiɗo sa ƴeewi asku makko omo jiida e banggue Sénégal annene aɗa jiida e banggue Mauritanie holko serndi en ko ɗum woni namdal men holko serndi en yo bandiraɓe artir haqqillaji ɗi serndi en ko haasidagal ngal haasidagal ngal hay enen ɗo e nder Sénégal ɗo fulɓe wonɓe e nder Sénégal ɓe ko ɗum kadi ɓuuri serdude o tinnanɗuɗen lawƴen ɓerde ɗe ha laaɓa cer kala ko jiɗanɗa hoore ma jiɗanɗa ɗum innama aade no maani surtout noon ɗi pullo o mi artema kala ko jiɗanɗa hoore ma jiɗana ɗum innama aade nagganam ɗon saabu ɗon ne waɗi fayida Aissata mbaɗa namdoma an hannde aɗani ummi Mauritanie aɗa ari ɗo e Sénégal te hannde enen mbiɗen ko pulla han kono ɗo joni so wiyama oɗo ummi ko Mauritanie tan wiya o ko pulla Mauritanie holko saabi ɗum eyyi saabi ɗum tan ko wasde andude kono pullo Mauritanie e pullo Sénégal foof ko pullo tan jiidi yimɓe noon ceeri baaba ko taƴam ɓende ma nabbinanam micro ma o seeɗa so wiyama pullo yimɓe foof ko fulɓe mo Sénégal o emo Mauritanie o foof ko mbiya mo mbimi tan e o majjere noon ne heewi doole won majjuɓe ɓe noon moƴƴi tan ko gandine majjere mumen nde gartire e bandiraɓe mumen so wona ɗum kay a wiyata pullo Mauritanie mbiya pullo Sénégal mbiya pullo Mali ɗemgal ngal ko goto wiyoɓe noon ɓe noon ko ganda tan sa anda hunde noon ko noon tan mbawata wiide kono anduɓe kam mbiyata noon an hannde aɗani ummi Mauritanie a ari ɗo en hannde garɗa koye koreji ma walla garɗa koye sehilam ma
machallah mbeɗa numni Mauritanie mbeɗa ari ɗo garmi koye korie jaam garmi e sehilaɓam kadi garmi e bandiraɓam te ko woni toon ko woni ka ko kalanmi toon ko kadi ko ɗum woni ko kalanmi ka e ɗum noon somi wiyama pullo Mauritanie mbeɗa welto kadi somi wiyama pullo Sénégal mbeɗa welto fof ko gotum to en ɗum noon yo yimɓe ɓe gandu pulago fof ko gotum woni mo Mauritanie o woni mo Mali o saabu mo Mauritanie o ko haalata ko ɗum woni mo Sénégal naajo haalata ko Mali naajo haala ko ɗum woni ko Sénégal naajo kono ala ko serde en an aɗa haalanno joni lawjen ɓerɗe men eyyi aɗa andi ɓerde so lawƴaka tan haydara gasata kala ko mbawɗen dañde par ce que eɓe keewi wiide pulago kala ko leñol foti dañde huule herse ittane gueɗel enen fulɓe eɗen jogui ɗum ne woodi mais eɗen jogui ɗum kono en kulaka en kersaka en guittanaka gueɗal holko tahi en kulaka eyyi sa yi en kulaka hande par ce que ko joguiɗa ko an eko joguimi ko eko goɗɗo jogui ko so rentinama tan ene heewi ko nafata en mais an sa joguima ko joguiɗa ko par ce que neɗɗo goto wawa dañde foof ne woodi oɗo ko joom gandal o ko joom galu a faami o ko kulaɗo est ce que a faami ko mimi ko donc ɗum so rentinama tan sen kutorima ɗum enen fof en jeyne koye wonat hunde seeɗa wonat hunde seeɗa kono noon so woni moni foof mofti kalmum walla saɗa hutoro ɗum kutorɗa ɗum e leñol gongol goppa leñol ma a usti doole leñol ma a usti doole leñol ma ko ɗon garanme ma Ibou saabu sa yi hande yimɓe cuusi en hande ha ene ƴatto yummiraɓe babiraɓe ene ƴatto fulɓe min cikkumi ko wasa men rendude saabu hande sen ndendi ma wot ko neɗɗo haalane pulago walla ma wotto neɗɗo dari ndaara pulago taw wona ƴattore alani ne wiye kala to jaaɗa e Afrique a tawa toon ko leñol men tan jogui ɗum kala to jaaɗa e Afrique tawa toon ɓi pullo ne woodi mais est ce que e nder Afrique ha Afrique hawri est ce que a yii leydi ndi ganduɗa a yeehi toon tawa langue national o ko pulago haalti toon ala ala ndiyan aɗa ɗum ala walla hande gara e numi mabɓe no wiyete kadi comment dirais je supposons hande eɗen jogui téléphone uji eɗen nodda ene waɗa boîte vocal ɗemgal men nannaka hen ɗum foof noon ko affaire o ko ɗo woni ɗo nagganam ɗo an Aissata Moussa ha hande mbaɗa arta e maɗa hande comme ko mbimi Ibou kan ko ɗum holko saabi yimɓe ne ƴefti yaware ne fawe pulago kala biyaɗo ni wiye pulaar ko raciste neɗɗo kam ko ardi fof ko an aɗato yidde hoorema sa yiiɗi hoorema goɗɗo wawa yiide mo yiɗma kono sa yiiɗa hoorema hay goto wawa yiddema so tawi yimɓe ne mbiya yimɓe ko raciste tan koye men ɓe jii soɓe jiyano e men ɓe mbiyata men noon par ce que Binta Tall so woni min wonko mbaɗata mi yiiɗa ko mbaɗata ko mi yiɗanama haydara alay sago mbiyeɗen ken raciste gaddiɗen ande ko koye men nde goɗɗo yimen wawi ande men holno gañirɗen koye men gañirɗen koye men ko hay goto men yiiɗa hay goto men daña hay goto men yiiɗa hay goto men firta hay goto men yiiɗa hay goto men wayno foti waade ni no mbaɗa foof ma wood ko itta e ma wiye aha ko noon mbaɗa taw neɗɗo o wona ko sikki ko woodi koko jiiɗa ko tan kalɗa eyyi ɗum kadi koye jumde jeeya eyi wadde bandiraɓe eɗen poti artude haqqillaji men saabu ko jiimi ko ene reɓa so ñifaka ma addoy ɗo henna bone mawɗo yimɓe yo ndentu min de mi darata neɗɗo daro ene ƴatto pulago e yeesam walla ƴatto bandam min e yeesam min ñande fof komi dugdaɗo yeehi ha ganda jeereji ɓe keftini kam soɓe coynimamum ɓe mbiyata ko o monara saabu min sa darima a haali hen ko amnata ko ni hay somi andamo kaldata o so tawi tan ko pular mbiɗa ala mi yane dow ma Ibou Kane eyyi Binta aɗa andi ƴeew tan wat teskuyo a ƴeew teskuyo goto hande enen ko gonɗen ko eɗen mbaɗa ɗum ɓe ko nalankoɓe ɓe ko animateur uji walla animatrice uji ene keewi e nder leñol ngol mais est ce que a yi émission pular mbaɗaɗo sponsorisé min de mi yiyani ɗum ala mi yiyani ala hoto hul haala ka ala wona Mauritanie wona Sénégal wona Mali wona hay nokku to jiimi émission pular walla série pular ene waɗa sponsorisé te min mboɗo andi société ji kewɗi gonɗi ɗo ɗi ganduɗa aɓe mbaɗa sponsor ji leƴƴi gonɗi ko ɓi pullo jeeyi e société o wasde renduɗo addi ɗum
wasde jiɗodirde ko moƴƴi addi ɗum ko ɗum tagi mbimami ɗo par ce que aduna ko gueɗe ɗiɗi innama aade ko gueɗe ɗiɗi jogui ɗum ko haqqille e ɓernde ɗum woni neɗɗo noon aɗa andi enen hannde Allah ene hokki en ko ngannduɗaa ko ne weli hannde ɓene mbiya fuutankoɓe ko racisme en kala mo mbiɗa ni wiye fuuta oɓe jiiɗi bandiɓe mais c'est normal neɗɗo sa yiiɗa bande holmo jiɗata te neɗɗo ka poɗɗo yidde bande heddo ho noon ko bande o yidma walla wasa yiddema hande la preuve aneka enen fof ken Sénégal naaɓe enen fof en jii lamɗo leydi o ko haalpulaar mais haadimo tan yiɗede a tant que ko haalpulaar ɓe mbiyata ko ɓe jiɗatama ko haalpulaar te hande sen ƴeewi wonko Allah hokki en so wiyama lamɗo leydi wiyete ko haalpulaar so wiyama gal o wiye ko haalpulaar so yooɗi wiye ko haalpulaar so moƴƴi wiye ko haalpulaar ɗum noon wadde enen ko seeda tan poɗɗen wadde rectifié e koye meɗen jeeyen aduna o ɗum woni gonga ɗum woni gonga aɗa andi min haalanma hunde min so neɗɗo wi kam Ibou kon ka raciste mboɗo welto hen par ce que tant que a wonani raciste a wawa fasnade ko gonɗa wallahi ne woodi kala leñol biyegol ko raciste tan aɗa ɓe mbaddi haɓɓere wotere kono enen noon eɗen mbiye noon kono won tâche ɓalejo gonɗo hen ɗum ma itte ha ranmine ha ranwa tal ene heddi mais sen mbawi wonde raciste e jiɗen ko gonɗen ko pasnoɗen leñol men wallahi en bittoto hen ay ɗum ɗon sen guittani ɗum noon Ibou Kane ɗum so sen guittani ɗum to fayi ɗo moƴƴani saabu sa yi hande sukaɓe naata internet ne ƴatto yummiraɓe e babiraɓe te ala moɓe ƴettoto so wona pulago min kam malheureusement nafimi komi natta e internet kono kala mo kuccinmi kam haali mirema face à face ala ɗon kay ko goɗɗum haalte saabu ala ko gañmi hen internet ni ne moƴƴi ene bonni ko heewi kono ene fewni ko heewi saabu enen hujjaji men walla ko jiɗɗen to ko jiɗɗen yettoyo to ko internet hokki en enen so internet ngalama enen fulɓe tawanno ko en maayi ko ɓooyi kono kadi ene bonnan en de eyyi ene sernaɓe men mawɓe hilifaɓe diine ene ƴatte e nder hen ko ɗum tagi mbimami won banggue mo ganduɗa ene bonna ko heewi a heeɗima haalam kamɓe feewi banggue goɗɗo o noon ene moƴƴini ko heewi haalde hen ko boni wadde hen ko boni ɗum koye moƴƴani kono hande enen fulɓe mbimami sen nanama walla sen jiyama ko internet hol télé gonɗo ɗo ene taw eɗen mbawi haalde hen hujjaji men en dañani ɗum koye télé internet tan lelnuɗen eɗen gulla eɗen kaala ha jofte piini gasi ko ɗum mbimami hande enen fulɓe ene yettini gueɗe men to ganduɗa a faami en ɓooyi yidde yettoyo toon en mbawano dañde ɗum ko internet e hokki en ɗum réseaux sociaux ɗiɗo kañum hokki en ɗum par ce que nde téléji ɗi goni ɗo réseaux sociaux arani enen kay ken majjuɓe tan en jiyataki donc noon jokken hen golle ƴe en caɗat ɗum noon ko moƴƴi ko kutoroɗen ko boni ko kippen ɗon eyyi Aissata Moussa hande mi artema hande an comme pulago no rendiri ni Mauritanie est ce que oɗon jogui toon pelle ɗe ganduɗa enen ndendi taw ko pulago e pelle nan toon taw ko pulaar no ndendi eɗen jokkodiri kadi eɓe mbatta ko nafata kono pelle gonɗe toon ɗe fof ko yimɓe tan ummiɓe darani koye mumen mbaɗani koye mum pelle ɗe wona laamu ene walli ɓe wona wonde caggal leydi ne balli ɓe voilà ko a wonat katanke tan so sa peddema ƴeewa yimɓe ɓe ganduɗa ɓe aɗa wawi wondude e mumen gonda e mumen kono kam machallah min jogui toon pelle amin jokkodiri kadi amin mbadda gueɗe kewɗe ko ganduɗa hande somin jiiɗi hen hunde kadi amin keɓa est ce que gardogol hande enen sen mbiyama tan ko ken fulɓe daroɗen pour ardade est ce que gardogol ngol ala toon caɗele ene wayno leydi caɗele ɗe ne keewi a wawa gasnidde ɗum kadi haalde par ce que hande an aɗa wawi ummade mbiya aɗa wona gardiɗo taw min mi yiiɗa ko gardinaɗoɗa ɗum addanen bone noon somi yiiɗa ko gardiɗa ko mbiɗa wawi bonnandema mbeɗa wawi dañde banno bende on reki dewta min jokkodira min kalda min bonnanma ha bona to ganduɗa hay sa ruttimo toon a wawa hay goto yiɗatama ɗo ko ɗum woni probléme men ene heewi hande kadi e aduna he ɗum noon so tawi ɗum iwani ɗum nattani hay sa yiiɗi gollude hunde a wawata gollude ko ɗum woni ha hande ko haalete ko Ibou Kane saabu hande
ganda Ibou Kane oɗo ne wawi ardade Ibou Kane fota yettinde en ɗen mbawani yettinde koye men kono haasidagal a Ibou Kane kadi wawa ardade mi sabu mi wona ha ɗum ɗo mi wonta toroɗo Ibou Kane ara wona maccuɗo wiye ena ardo kam pourquoi ɗum ɗon eyyi ɗum ne heewi hen goɗɗum kadi nani hen sabu soɓe ngari e ma aɓe jiiɗa gartoɗaɓe par ce que tawata ko ɓe jiyani lawol ɓe gandani lawol ngol kono soɓe jiiti lawol seeɗa tan ɓe joñata to ɓe mbiya ɓe jahana koye mabɓe tawata ko seeɗa ɓe mbimami de taw ɓe jiitani ni lawol taw ko seeɗa soɓe jeehi ha noon ha mundi lawol ngol ɓe darto ɓe jiiɗa noon yeccitade koɓe goppuno ko tawa ɗum ɓenni ɗum kadi ko ɓuuri tarde nde en nani hen saabu hunde sa heppani ɗum tan addante caɗele par ce que gueɗe kewɗe saɗa waɗa ɗum heppanta ɗum aduna a finan tan gasi ñalawma goto a wawi wiide hande tan yo wat hunde tan gasa hande ala Allah e hoore mum ala ko ronki wadde kono no tagiri adu o no mahiri adu o ni o yiɗi ko hollude innama adeji aduna ko ni ko seese jarata kono enen noon eɗen heñi heñare noon ene adda weñare wallahi kadi wasde meɗen gomɗinde kadi ko gonɗen ko aɗen toujours eɗen mbiya ken haal pulaar en enen ken fulɓe ko ni podɗen waade taw enen no podɗen waade ni woni koye meɗen par ce que ko ɓernde woni neɗɗo neɗɗo sa ala ɓernde moƴƴere a wawa moƴƴinde ko neɗɗo woni ko lawƴen ɓerde moyeɗen ha laaɓa jiiɗen yumma jiiɗen baaba ganden aduna o ko goto wawi ko temedere wawi ɓuuri ɗum hande ñande foof ko ɗum ɗo fulɓe ƴatteɗe ɗo ene ko yimfo nene mbiye ndenden enen fulɓe ndenden eɗen mbawi rendude mais yaata eɗen mbawi rendude mais yaata pourquoi ɗum eyyi ko kalminani ko tan par ce que toɓɓere nde kam sa mimi hen toɓɓere wotere tan yajmi foof par ce que Binta min somi yiɗanama jaam en mbawa rentude noon mami yiɗanma jaam ko jiɗanmi hooram ko mi yiɗanma ɗum mbawimi rentude wona gonga e men mais so woni mi yiɗanama jaam sen dentina yahata par ce que kala ko kalanmami tan tawa ko jaam fo non caggal joni noon en poti ƴoƴƴe eyyi so woni de kam Allah yanti hen leñol men ngol kam to jiɗɗen yettoyo to ene yettoyo toon sen ƴoƴani de en jahata en poti ƴoƴƴe sen gartiran haqqillaji men lawƴen ɓerde ɗe wallahi en jettoyta to jiɗɗen yettoyade ɗo ko ɗo tan gonaten fulɓe moni foof ne wiya pullo murtannajo ne wiya noon sénégal najo ne wiya malinaɓe ne wiya noon ko ɗon tan kaɗa tan ɓene mbere ga ɓene piye ga ɓene tongue ga ko ɗum tan ɓuura par ce que hay ganden won interview goto mo jeemi oɗon ko malinajo koye ministre aji Mali he kanko o dari omo haala yo fulɓe ndentu hande sénégal naɓe nana gulla ɗum yo fulɓe ndentu murtani naɓe nana gulla yo fulɓe ndentu holno fulɓe mbaɗata ha ndenta hande holno ndentirten par ce que enen mbiɗen probléme meɗen tan ko ɓerde meɗen nde wonko woni toon ko waɗi ko wona ɓerde par ce que hande sen ƴeewi goto foof kadi fotta ko ganduɗa ko ala e menen pourquoi ala e men neɗɗo fof ne andi to jeeya mais leñomago ngu pawɗen e jeese meɗen nde ɗum kadi ko wari en ene jeeya hen hande an aɗa andi ko gonɗa min mbaɗa andi ko gonɗi ɓe mbima yawade bamum ɓurani goppa ko gonɗa ko mbiya aɗa addoya ko goɗɗo woni ko noon aɗa faami mais noon wona hat jiiɗen yumma jiiɗen baaba wona haydara sor hakkude meɗen woni leƴƴi gonɗi ɗo ena sa natani e mabɓe bundu a wawa andude ko joomumen gonɗi mbiyat tan komi jolfo hande sa naati jolfo mbiyanma tan komi jolfo so wona naatɗa linciɗɗa ha nder a wawa andude oɗo ko woni e mabɓe te pourtant oɓe goni ko gonɗen ko de oɓe jogui rinɓe oɓe jogui rimbuɓe oɓe jogui dimaɓe oɓe jogui awluɓe oɓe jogui foof comme no jogori ɗen ni holko woni probléme men eyyi ɗum sah nana usto seeɗa seeɗa gasani tawno ene heddi kono kam nana usto seeɗa seeɗa sa ƴeewi génération joni o gueɗe kewɗe ɓene change ɗum hande waɓeno amen foof hande so wonino ko nden wonno hande mogo mo mbaɗanmi o théâtre mo mbaɗanmi o kono mi watta ɗum par ce que pulaar ne wiya ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo andi hoore mum hay min ne natanmi e théâtre o ni mi tampino seeɗa par ce que mi mbiyanno ko ɗum ɗo a jeeya ɗum wona ko ma an to jeeyaɗa ɗo nagam ay noon ɓe jiira taw min ko leñolam jiɗmi daranade wona probléme min ko galle oɗo jeeyami jeeya ɗum ɗo ala ko leñolam jiɗmi daranade dun sukaɓe ɓe nana pina hen seeɗa seeɗa ɗum kam ɓuuri sikki so Allah newni o sikki ɗan ɗum ma gasoy so gaside ma wallu en eyyi Aissata Moussa konngol arte yeeso ma hande comme leñama ko wiyeteɗo
bisimilla ma leñum leñumago ngu holko miijiɗa hen eyyi leñum leñumago wiyeten ngu ko enen tan hankkadi mbawata rentude wonen neɗɗo goto guitten lawƴen ɓerɗe men no Ibou Kane wiiri ni neɗɗo so ɓernde ma laaɓani ma yiiɗ wadde hunde noon ka wadde ɗum kono sa lawƴi ɓernde ma tan ko jiɗɗa ko a dañat ko jiɗanɗa hoore ma ko jiɗana ɗum bande ko gañanɗa hoore ma ko kadi gañana bande ewo so tawi noon a lawƴani ɓernde ma a wawa dañde haydara ko jiɗɗa ko ewo bandiraɓe noon ne ñagani battat haqqillaji koye mumen nangodiren jiɗodiren korsodiren woto men foof ko yiɗani hoore mum ko yiɗana bandum eyyi aɗa wawi waynorade bandiraɓe yewtere meɗen fuɗɗima hiiɗude ewo mi salmini noon bandiraɓe Allah jarama kadi on jarama mi wadde heeɓi weltare e invitation min tattal waɗi o kono kadi kala ko ala sababu majjani beɗe duwono bonan gorko hono Ibou Kane Diallo jeeri somi dañi arde ɗo ko grâce de makko kanko waɗi sababu ma hande mbere jooɗo mbere haada émission mono ɗum noon ko weltare mawde e ñaganademo Allah moƴƴere kanko andi ko jiɗani hoore makko Allah ɓuuri andude ko moƴƴe e makko yo Allah hokkumo hande kadi mi weltanimama Seydi Tane jarama ka moƴƴo ka jokko gendam Seydi Diaw ka ganduɗo yidde ira garmi ɗo a foftaki Seydi Diaw machallah haydara mankani eyyi min beltanimama eyyi ceerno Ibou waynoro bandiraɓe émission meɗen hiiɗi konngol ma cakkitigol no mbaynoroɗa eyyi aɗa andi enen ko poɗɗen haalde ko ene heewi heƴani émission o wallahi comme en ñagoto bandiraɓe tan ɓe ganda kam kala ko haalaɗo so feewi koto Allah umuri so weñima kadi ko innama ade tan haalata aɓe jarloɗo eɓe jaafo ko pour yewtude tan yimɓe ganda kam enen fulɓe eɗen poti rentude mbawen yoltude hujjaji men mi salmini bandiraɓe fulɓe ɓe foof mi woppani hay goto Aissata Moussa kadi mboɗo yettamo no feewi saabu no gonmi Mauritanie nde ko galle makko jippinomi façon teddugal fof waɗi haydara Moussa ni kala ko cohluɗumi ko ɗum waɗata anne Bineta Tall hono ma ala yo Allah junno gurdam ma moƴƴina battane ma saabu en ɓoydi guila e timtimol nden a faami an sa nangui a woppata kadi ka neɗɗo gongiyanke aɗa jogui jikku mo ganduɗa ka neɗɗo gongiyanke a fenata a haalta ko wonade gongayma donc ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa nelaɗo ɓuuri sohlude ɗum e julɓe julɗo ne wawi wadde ko woni foof ha heddo fenade eyyi donc amene yo Allah moƴƴin gueɗe ɗe foof min beltanimama Seydi Kane min mbiya caggal nde min jetti Allah e nelaɗo muɗum ka jetteteɗo hande saabu Bineta Tall so wayini jooɗima e plateau suusi jogade micro jungo ma ne hen Seydi Kane saabu nde min goni e timtimol nde fawɗa min koye lawol moƴƴol lawol pewgol ɗum waɗi ha hande min mbawi fawade hen Seydi Kane yallah junnu gurdam ma saabu gurdam ma ne waɗi nafoore e Aissata Moussa min beltima min ndewi ɗo noon min calmini bandiraɓe murtaninaɓe foof weltare tan kadi ande guila garɗa sa woni no koɗa ñoofima tan a tampinan min kono ka gonɗo koɗo garɗa nanduɗa e amen jikkuji mbawɗa yadde amen min beltanimama no fewi Seydi Diaw min mbi kadi yallah yallah ɓoyne ɗo henna junno gurdam ma ne waɗi nafoore so ɗum ɓenni kadi bandiraɓe en garti ɗo hen tan comme no Ibou wiiri ni kala ko moƴƴi koye Allahu jomiraɗo o ummi kala ko waɗi ferguitande jaafoɗon min gandon neɗɗo woni mo timmani caggal Allah e nelaɗo muɗum no en jetti directeur meɗen hono kaw men Abou Diop en jetti hono tata men Leyla en jetti caméra meɗen hono Ibou Thiombane kadi en jetti maquillage meɗen hono Ngoy Wade suko moƴƴo nehiɗo bawɗo ko waɗata ko bandiraɓe ndenten saabu dental woni gonga kala ko jiiɗa e aduna kuppulago woni gonga ko gonɗen ko yeeso tan kono noon e dow dangodiral meɗen en garti ɗo kadi émission meɗen gonka debbo e rendo men ha gongol